Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Amma lanndal aranal ngal, taw si tawii no sellani sonnaajo julɗo ka tufa kinal muuɗum fii cuɗaari wonande moodi mu'un, si ɗum no selli kaa sellaa. Karamokooɓe wuuridaaɓe ɓen, hiɓe lurri jaabagol ɗum. Wano Cheikh Abdurrahman ibn Jabrayn, hafidahullahu ta'ala, kamɓe ɓe maaki, si tawii jarata aadati niswa, dogii e aada sonnaaɓe ɓen, wondema ɗum hino jeyaa e cuɗaari anndaandi e nokku ka ɓe woni ɗon, ko ɓe cuɗorantoo moodiɓɓe maɓɓe ɓen, haray kamɓe ɓe yi'aali e nusuusu shari'a ko haɗata sonnaajo tufugol kinal makko, waɗa ɗon hootanuru fii moodi makko. Ko waɗi asli sonnaaɓe ɓen kamɓe, ko ɓe newnanaaɓe cuɗaari ndin fow. Jalla wa ala o wi'i, "Awa man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisaami ghayru mubin." Sonnaaɓe ɓen kamɓe ko ɓe newnanaaɓe cuɗaari ndin ndi foppu mayri umuman, sinaa ko shari'a on ari sappanii ɓe wi'i ndii ɗoo on, ndi sellaa wano tokkugol meeso on, e yaylingol ñiiƴe ɗen, e sokkugol ɗakkudi ndin, e ko nandi e muuɗum. Amma ko wanaa ɗii ɗoo toɗɗaaɗi, hino selli ka sonnaajo tufa kinal mu'un, waɗa e muuɗum hootanuru fii moodi mu'un. Sharti on ɓe maaki hara ko buumuɗo yeeso makko ngon, o waɗataa ɗum fii worɓe jananɓe ɓen, o feññinantaa ɗum kadi si wanaa moodi makko. Ɓe maaki si ɗii ɗoo timmii, ɓe anndaa ka diina ko haɗi sonnaajo on waɗugol ɗum. Wal ilmu indallahi ta'ala. Amma lanndal ɗimmal ngal, wondema en wi'ii hino harmi ka sonnaajo on nanndintinnoo e worɓe ɓen, ɗum ɗon Nelaaɗo on maakii ɗum, kono e nder yewtere nden ɗoo mi annditaali ka mi yewti ɗum nder ga. Kono non Nelaaɗo on ɓe maaki wondema hino harmi ka gorko nanndintinnoo e rewɓe, hino harmi ka rewɓe nanndintinnoo e worɓe. Ɓe huɗii bal waɗoowo ɗum on, ɗum ɗon tabitii e Nelaaɗo ɓe maakii ɗum. Jooni non, si tawii hino sellana sonnaajo ka ɓornoo, bi maanaa pantalon, maa ɗum ko seeri wonande moodi makko, haa jooni tigiri ko wasiyotoɗen, ko etagol en heɓa deftere wi'eteende Fatawa Az-Zina Lin-Nisa, Cheikh Abdurrahman Jabrayn. Ko kamɓe waɗi nde ɓe ni Fatawa Zina Lin-Nisa. Jaabagol lannde fii sonnaaɓe ɓen e ko ɓe lanndotoo kon cuɗaari daganiindi ɓe e ndi daganaaki ɓe. Ɓe maaki kala concol ngol tawata wanaa worɓe ɓen ngol heerorii anndireede ɓornagol, hara hingol waɗaa fii sonnaaɓe ɓen, wano kon ko ɓe maaki ɗon conci faaɗuɗi hara no waawi wa pantalon, kono anndiraaka worɓe ɓen yo ɓorno ɗum ɗon. Ɓe maaki si tawii ko hakkunde makko e moodi makko tun ka suudu, ɓe anndaa kadi ka shari'a ko haɗi ɗum ɗon sonnaajo on, ko waɗi asli on sonnaajo on cuɗaari ndin fow no daganii mo ka o waɗana moodi makko. Nde tawnoo Joomi men, tabaaraka wa ta'ala, ittitii moodi makko e feññinanteeɓe cuɗaari ndin, bal moodi makko no jeyaa e heerinanaaɓe cuɗaari ndi dagantaako hay e gooto, ndi o hollata moodi makko ndin, nde o holla ɗum, hay si ko baaba en makko maa neene makko. Cheikh Abdurrahman ibn Jabrayn, ɓe maaki ɗin ɗon ɓornateeriiji si ko ño'aaɗi ñoongo fii sonnaaɓe, hay si ko pantalon ɓe anndaa ko haɗi yo ɓornano ɗum ɗon moodi makko, si tawii ɗum hino wela moodi makko, maa ɗum o yi'aali moodi makko hino salii ɗum.